assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe, assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, mi salmini mon mi juuri mon fof inde mum e yettode mum. Hande noon ko Sofia dariɗo yeeso mon, mbiɗa yiiɗi jewtiden seeɗa. Enen fof eɗen gandi épisode hande o natani. Holko haɗi ɗum nadde? Eɗen jogui probléme technique meɗen ko waɗi probléme seeɗa, mais wona probléme mawɗo, ko tohos tan. Donc noon mbiɗa yiiɗi pardon ko hesɗi pul ko dajjita e paquet. Mbiɗa wawi wiide ni kañum ɓuuri welde e épisode aji jewtuɗi ɗi. Jango surprise mawɗo nen ara de. Restez connecté. Pardon ko wuli e ko weli. Mais noon mbiɗa yiiɗi tan e oɗo occasion mi waɗa profito hen seeɗa. Mi haalan mon hol gonɗo Sofia hanki e hol gonɗo Sofia hande. Enen fof eɗen gandi Sofia resindirno koye Amadou. Te Amadou kala façon metti mi wuuri hakkunde men makko. Min jimata an. Ha? Amadou ko woni Amadou? Wonan musma. Fa galle babma. Mati an galle babma ko woni toon? Mi yiɗama yiide an tan gañ mi yiide ngi geeci bambaɗo pawaɗo. An tan gañ. Hot galle babma mi yiɗama ala nder ɓerdam hen. An a yaltat an handa kam a wondi ga anda kam a yaltat min mi hollam komi gorko mi wona debbo a faami min debbo yawata komi wona ko ɓiɓɓina Amadou ha cekkindonoma jibinta ka jasdi ka kuɗaɗo ka kefe Sofia mi yiɗama woti wiyama Amadou haal Amadou an min holko mbanmami Amadou min yidde tan saabu Allah jiɗirma min holko mbanmami Amadou wona yiɗde sabi Allah min ne ko gañgu sabi Allah mi yiɗama haajam alama et puis dara pamoɗo wi noon wata suddu toon ji billahi sa andi noon omami hutali wallahi ma kam ɗum joni ni tan kala ngol ɗamanimi kala ngol joguimi yakaram dufa ala wondo kay a waɗi kadi ɓiyam Amadou oto wiya noon barki Allah Amadou min mbiɗa yiɗi jiɗande addandem ɓinguel kono Allah hoddirani Amadou wona min ko Allah gartin hen Allah de wottoña Allah de min kay mbawmi wadde ko ponmi ko waɗ ha ɓinguel wooda mi yiɗi jibin worde yonde woɗere coyi wande teleni ɓuuciɗa ñaama ko ni tan kala ngol dañmi yakar ko an ruftama Sofia an boni Sofia an ɓawli ɓernde Sofia an jaasi ko ni tan e gurdam ma joni min giƴƴiɓam fof dañi cukalon nane gondi hen min kami dañta Amadou oto wiya noon Amadou hoto paadume ɗum ɗo Sofia a lepti kam a bonni adunam a bonni gurdamam Jooɗi mbiɗa muñana ɗum ala ko waɗata sona serdim ŋañarde. ɗum kay jarani ɗum dewgal jarani ɗum an elle ala wuri yumma walla ala wuri ba ko mbatta ɗo e galle jarani heɗen noon mbaɗodira dewgal jarani ɗum jogo fulla ma jogoɗa fayida ma an wona ka gorko wadno worɓe ɓe mbaɗata ni mi haalantama holno poɗɗa wadde mi rokkima dande ma mi seerima kuɗaɗo jasɗo nafniɗo ngol ɗo watti laabi ma tati min mi natti sohlude ma te fadam selmirana te seeri ha harmi woni laabi tati hakkunde men harmi. Onon fof noon oɗon patno Sofia yalta gallo kono bandiraɓe min somi yalti holto paami hol fof to paami ko nenam joguimi te nenam resa koye galle goɗɗo te debbo so resama seeram arte galle a yaññantaki ka paɗiraɗo
donc noon ɗum haɗi kam yaade ndeketi yo ko jooɗimi e galle he ko Abdourahmane en watte yam yitere machallah hande kam sa defti gottade nokku gol tan joyinaɓen hamɓe nani inchallah eyyi par ce que wayri met jungo ma haɗa cewɗum Sofia jiɗmi ko kala caɗele dañɗa ɗo e galle he kalnami eyyi gañmi ko ƴeewa amen mbaddaɓe minen fof ponɗa minen fof kowoni ponɗe taw min mbayni noon sel mawɗum ni maɗa tan jambo eyyi goni koye dawde ni ƴeew nda pour holɗum ɗum mbaɗa hen haajuji ma an ka debbo haɗa heewi haajuji jogoɗa haɗa hutoro ala ka Abdourahmane accitan mi yaafama wadde an yiiɗa sa deftini kam mi ñaam ala ka Abdourahmane mais wona gotum ko seeri ɗum ba poɗɗa waɗan fof fonma waɗan ala accitan mi yaafama jaguɗo Sofia ala Sofia min komi kilifa ma ala ɗum wona hakkude men ande yew ka Abdourahmane ay jaguɗo gaccaki mbaɗani jaguɗo jaggu ma jeeyi ɗum ɗum heewi ha ɓurtide heewani ɗum heewani ko ɗum waɗi ha hakkudam min e Amina boni ay Sofia jarani ko haala kani heewa mi jonnata ɗum ni arani ko jimmi te ene weeɓi ha maayi jimmi ko koltoɗa e Abdourahmane gacca ɗum tout tranquillement par ce que jeu mbatta ɗo joué o mi faami ɗum ɓooyi ka debbo komi debbo wona jarani kata hollo ɗo mamanagal walla waɗamo les yeux doux ɗum fof safani kam jimmi tan ko cengtoɗamo goɗɗitoɗamo anani ko kalmi o te ɗum ene jeeya aussi ko yaltin Amina gallo Abdourahmane no wiyata kam ne yiɗim nde mi rendini leydi e asman mi ɗaɓani ɗum jabde Sofia haɗa andi ko mbaɗami ɗo ay ko kalanmami ko welma mettuma ko ɗum wonata Sofia min komi jiɗɗomo e ɓerdam boy komi jiɗɗomo e ɓerdam eyyi komi jiɗɗomo Abdourahmane merde mi yiɗama wonma wonta haalande mbaɗi kam te yimɓe gaccana kam kaɗo haalade yimɓe ɓen nande Sofia mi faalaka yimɓe ƴeew ka an suuɗi yimɓe kono min suuɗaki yimɓe Sofia ƴeew yeey dow asaman jippoɗa hatta komi jiɗɗomo Abdourahmane yalta sunno mi yiɗa yiɗam merde mi yiɗa yiɗam yalta sunno Sofia mi haalanma ƴeew Sofia min komi jiɗɗomo Sofia mi yiɗmo kono noon mbeɗa wondi ɗo e sehilam ɗi nenam so yiteram wojji ko kanko jiyanmi on woni holon woni jeew gila natmi ɗo e galle he ko nenam nangirmomi yummu o nangirimi ɓiɗɗo ɗum taki aɗa wayani mais nin jeew Abdourahmane ne foti wiide ne yiɗi kam Abdourahmane holto fayi wiide men yiɗi kam min te omo andi très bien kanko e Amadou jiiɗi yumme baba min wonko gandami watta ɗum Sofia ko an nangi ɗum ay ɗum haala mum ma aroy nin jeew kosam ɗam wonko ɓawli hen ay ko ɓawle kosam ɗam guitteten pawen ɗum ɗa en an wiyatno Abdourahmane ko gorko moƴƴo ko gorko laaɓɗo reedu Sofia sono yiɗi Abdourahmane yinma kon kay naat hen nin jeew an a famani nin jeew min mi watta ɗum aduna e lahara neɗɗo o jiidata e Amadou yumme baba ha fara o arto aro wiyamo mi yiɗi kam amin natnodir dewgal an hol wiɗumo noon ko diini wi noon Sofia ay ngal dewgal diine ne jaɓi ɗum l'islam ne jaɓi ɗum susnimi dewgal ngal wi kam yomi naat hen mbimi eyi bisimillahi yomi naat kono ko natmi e dewgal ngal ko mi dañani hen ko welimi jeew fini change ni kam yeeso mi anda ko mbanmi ɗum ko mbimi ɗum in hollami gueɗe ɗo meeɗa yiide mum in haalnami konguɗi ɗo meeɗa nande hunuko mum he ay sa ɗimmiti mi aado Allah e balɗe ma Sofia ana yaltat bo wala addanami haalaji bonni ɗiɗo e nder gallam he hoto wattu a nani ko mbimami ko nin jeew he hoto wiyam nen jeew ay to guittuɗa nen jeew rutin ɗum to te jalta suudam noon mais an woni holana min woni jeew mo ganduɗa hanke heccenke o on jooɗi ɗon haalda e ma mi anda ka jeew mi anda ka haydara min mo fiyaka galle nenam galle baba mo wona an fiyatami te et puis ala droit fiidemi ɗum mi rokkatamo ɗum jamais aussi Abdourahmane mo mbiyata joom galle ma mi ari bonnude wuuro mum no woniri joom galle ma ni ko noon o woniri joom garam est ce que leeri yo leere nder noppi ma ɗi bandiraɓe min holko mbanmi ɗum ɗo foof
te Abdourahmane resimi addime galle he holko waɗanimi haydara mi yiyanimo ko nde jettimi nde tawmi ko gasi ha laaɓi cer ko lo glacé tawmi ɗo namour an kam ko jibinɗa ko ɗum meeɗi heɓdem Sofia ɗum meeɗa heɓdemi ko mbiɗa ko bule tam hannde Abdourahmane wadde an a tali wadde coow a tali wadde duhu oɗo instant wonko ɓuri wonde farata noon ɗum poɗɗa lijjidde taw wona haala kaccitaɗe mais gorko haɗi mum wullude yataw gorago mum nane mum par ce que ɗum timmirta gorko de eyi mais min mi jogoro jemmil walla min jogoro naj ɗum Sofia woni ɗo Sofia mo ganduɗa o kañum woni ɗo Abdourahmane noon gila natmemo ko ha joni hakkude amen way kono jamma mo suwa wedde ni te min mbiɗa ronki famdemo so tawi holko pamɗon e makko kal noon kam min de to gommi ɗo komi majjuɗo hay debbo goto yiɗa arde tawira no suudu mum so tawi gonmi koye erreur kalne kam so tawi kadi wonko mbanmi walla wonko mbimi kal noon kam hen woto gone hypocrite uji de kono noon woto yewtere nde wel ha jejji toon épisode mewɗon janggo inchallah à partir de 20h jimmi ko jodɗon padon ɗum jeeɓon ɗum surprise aji bondi nen hen mi weltini moɗon on jarama merci beaucoup tampere jili ari tampere jili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timmani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikka